weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to damila lawela joɓɓe alana cofola ko an waktu yoni ha to cangu e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi sénégal gila altina jawtuɗo koɓe capanɗe jeeɗiɗo sénégal naɓe iwnoɓe to abidjan ne goni bis goto gilden haɗo hen ala kala ɗo kabaru mabɓe tinaɓe pano koto maggal ngal touba to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi yonnani hay seeɗa hanki o e haalande hoorejo jaggoɗo leydi israila fandare muɗum ko tamde hamas walla mbiyen gaza ville junggo muɗum to leydi mali kene tolno e koninkoɓe hewɓe no fewi ne hen généraux ji ɗiɗi kañumen mbiya teeb gam jofede peɗeli joguino ko feere yidde derguidde laamu général Assimi Goïta to leydi Guinée Conakry yo gaylandaji dawrugol lundo société civile o kala hanki joɗodima gam yewtidde caɗele ko fate banggue sumgoji tijjaɗi lewru fandu eyi walla ala to Guinée Bissau caggal Oumar Sissoko e mbalde itti hoore jaggoɗo leydi ndi hoorejo jaggoɗo keso darni hanki o gouvernement muma keso musidɓe tedduɓe ma en jaton to leydi Côte d'Ivoire Togo ma en jaton to Tchad RDC Congo ha ton joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗi jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamamɓe jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjine yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase gowal mbiyen amde sappo e goo juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Ziyara ceerno Yahya Batori Satola so haaji jomiraɗo wonata ko sappo e ɗiɗi e sappo e tati nduɗo hen lewru ɗum ko ñalawma janggo o talata ha faynma alarba ɗum noon ne bisma en dendagal bandiraɓe iwoɓe jokli nayyi windere kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala oɗo saaha noon hoɓɓe hewɓe fuɗɗima nadde ɗon ɗo risatol ha tendi noon ɗon ɗo galle ceerno Yahya Ba mo ganduɗa ko leylatul khatmi mo ganduɗa mo waɗata e kala hitande taw kadi ko madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam e haalde ɓuure cheikhna cheikh Amadou Tijani kono kadi e janggude alqur'anil karima kam e duwade e duwanade e windere nde kala nde wonta jaam e kisal ɗon ɗo cuuɗi men risa tolɗo jeheten ko ton to cuuɗi men wendu bosiyaɓe kono ne kadi ceerno Djibi Konté sohna Aminata Guissé kono ne kadi ceerno Mamadou Lamina jum ɓe ndendi kamɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe dutta duwaw dendagal wendu bosiyaɓe naɓe kala e kottari ɗum kala aɓe dutta duwaw ɓe duynoɓe guila e laylati rendoɓe ha e noddunoɓe ha e daññoɓe arde eɓe garano kala aɓe mbiya jomumen kala ɓe tini ɗumen kala ɗo keedi kala duynoɗo moɓe dañi jabade ɗum e téléphone e moɓe jaɓani moɓe dañani jabade to banggue vocal kala yo jomumen gandu kam duwuji ɗi kala ɓe tini tene kadi ɓe dutti duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala ko nonne kadi wonande jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr ko nonne kadi musidɗo mon haali abba ne rutta duwaw dendagal bandiraɓe duwinoɓe ngol ɗo hen laylaytol ha e laylati privé kala goto hen kala duwaw mum yettima yo Allah windan men enen kala a baraji keddoɗen koye diwan mo wendu bosiyaɓe jeheten ko ton to Horko Ƴere hanki onon kikiɗe ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko caggal udditgol football ko wiyete tan foot koye guela taw kadi koye matche ko fate navetana ɗum noon waɗi koto stade municipal toon to Horko Ƴere hanki noon kippodirno ko hakkude kippomol wendu bosiyaɓe kame Gassambiri fiñiri noon gasiri noon koye caɗele musde no fewi no fewi to aynumaji ɗum ko on suka biyeɗo Yahya Sy de ko kam jogui fiya laaɓi hanki o ɗum ko caggal nde wendu bosiyaɓe marque binde yimɓe kala doganno ko suka noon biyeteɗo
ko suka mo ganduɗa biyeteɗo Koda Lo ko kañum tigi fimo laaɓi kin laaɓi noon accanimo hawwasi en fittanoma ko on noon nanguimo ko gendarme ɓe duunde o saa noon waɗama garde à vue kanko on mayɗo o nawama toon to morgo Kanel ngam enquête aji loggi mbawa waɗede hen kanko on baraɗo eɗen duwono dendagal jinnaɓe makko kala ha toon to wendu Bosse yaaɓe kala gartaten koye maggal Touba noon ko balɗi tan keddi en kono teskama oɗo sa otoji nana giwra e banggueji ɗi kala sa ƴetti lawol Linguére Dar naddi toon lawol Diourbel lawol Louga lawol Dakar Thiès less e banggueji ɗi kala oɗo saaha mo gonɗen Touba koko fuɗɗi ɓittude no fewi jeeyi sababu noon wonande tambiɓe booli yagaraɓe kolliti heddi tan ko balɗe ɗiɗi kono teskama yimɓe joyo mbasi pittali men taw kadi koye accident ji ko ene tolno e 150 victime woni ko teska 120 lawola woni ko yalta gam faaboyade taw kadi ganduɗa ko ɓen jayiyaɓe walla ko ɓen taw kadi ko ɓen wonande nodditiɓe fayre yoga e accident ji gam teskede o saaha noon laabi ɗiɗi kala puɗɗima ɓittude no fewi koye ɗin noon keddorɗen wonande o bis giwɗo kay guila ñande altina jewtuɗo hen o o iwi ko toon to Abidjan fano koto Dakar ne wonno hen kene tolno e 50 Sénégal naaɓe fanoɓe to maggal Touba guel nden noon ala kala ko nana e gueɗe mabɓe haydara wi noon Aya Lo mo ganduɗa ko kam tigui toppiti gueɗe Sénégal naaɓe wurɓe toon to leydi Côte d'Ivoire heewi noon kolliti yataɓe natane piste jangu toon to Jeema ene tawi nder région de Kaya taw kadi ko on bis janaɗo e nder on diwan ɓe ɓeerima noon autorité ji leydi Mali Sénégal e kala nde moɓodirta beele kadi ɓeɗo hen mbawa tigui yiitede taw koye dow oɗon sifa keddoɗen koye maggal Touba balɗe seeɗa tan keddi e maggal Touba teskede oɗo saaha ndiyam fuɗɗima mankude goygay leeɗe taw kadi kene tolno 43 forage ene tawe e nder wuuro Touba ngo wi Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatima o holliti yo gayleɗe oɗo saaha ene jogui caɗele mawɗe no fewi taw kadi ko caɗele to banggue wonande ndiyam no fewi Touba hande jeeya koye nokkuji paggorɗi no fewi yo gay nokkuji yaltin ɗum noon wonande ko maire mo commune mo Ngaye Mékhé o holliti kanko on maire mo commune mo Ngaye Mékhé biyeteɗo Maguette Wade o holliti kala nde maggal Touba ari kamɓene ne wayno tan ko faggudu mabɓe tigui daari saabu noon aɓe pindina aɓe kirjina yimɓe kala kay barɗo dammol mum walla naggue mum walla ngeloba mum so tawi aɗa hirsa hen huttu nguru ngu ha moƴƴa no fewi mbasa bonnude nguru ngu de tawno nguru ngu ko kanŋe mawɗo no fewi saabu Ngaye Mékhé ko nokku wonande sakkeɓe fewnoɓe guuri no fewi taw ko kiwiraji guila e sakuji ha e paaɗe sentiraji e kalbe ha e comce gueɗe goɗɗe kala ɗum Ngaye Mékhé eɗen gandi ko nokku baɗɗo waylo no fewi ko fate banggue sifa nguru hono no fees toon to leydi Maroc wayni ko noon tigui ande Ngaye Mékhé waye nder leydi Sénégal saabu kala faaɗo garɗugo kame sa garɗuɗo pafti kala e sentiraji kala ko ɗon tigui heewi fewnede kanko maire noon o holliti so tawi itti 15 ujunere a soodi jawdi a hirsi jawdi ndi a dañi kene tolno e 15 kilo e kala kilo ene jara ken tolno e 109 mbuɗo so tawi a gayni nguɗon nguru wuuta so tawi ngo huttama ha fewi ngun nguru so ñobbama moƴƴinama paɗe ne jalta hen sac ne yalta hen sac mo ujunnaji 5 wonande kadi paɗe peeru ɗiɗi paɗe ɗi ujunnaji 5 wona kadi 15 ma ujunere yarti hen deke firti noon ko kanŋe mawɗo tigui woni ɗon a ñaami tew tawa wasani haydara e jawdi ma ɗum o wasiyo yimɓe tan nde kuttirta taw kadi ɗin kuttuɗi dewɗi lawol gam ɓe mbawa hebde ɗin guuri no fewi APR e yaadi mum jillima toon to wuuro teddugo woni Touba ɓe bismama toon to yeeso khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountakha Mbacké bismama toon noon ɗowi oɗon sete noon ko Amadou Mame Diop woni gonnoɗo gardinoɗo sursardiyeji ɗo leydi Sénégal ɓe jettinto noon ko nelaɗo wonande gonnoɗo hoore Sénégal hono Macky Sall ɓe mbawi tigui yettinde ɗon balle mabɓe mawɗe no fewi ha tenti noon e ɓen yoloraɓe yoga e galleji nokkuji gala kono kadi ɓe jettini salminadu gonnoɗo hooreji leydi Sénégal ɗon ɗo yeeso Serigne Mountakha Bachirou Mbacké ko wona ɗum ko noon ɓe dañi joɗodade e Serigne Bass Abdoul Khadiri woni joguiɗo konngol khalifa o on noon holliti arti e haalde moƴƴere ene waare wonande gonnoɗo
hoore leydi Sénégal o holliti jeyi sababu tan kanko Macky Sall o perdi wonande kay o perdi ɗon ɗo Touba ɗo kewendi no feewi koye gueɗe ɗiɗi gueɗal garigal ngal koto Karim Wade nde o dumbi ɗum gueɗal dimmal ngala ko Cheikh Béthio Thioune ɗum tan jeeyi oɗon sababu wona haydara goɗɗum gasi ha laaɓi jillu hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal toon to Turki ɗum ko caggal nde jaɓɓimo toon hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan on noon foti kene fota wonde million de dollars koppereje dollar ma waw kay wanjude ɗum e leydi Sénégal ngam gollodiral timmugal no feewi ɗe balɗe joyyi kala o yillima yoga e nokkuji kono kadi ñande asende o joɗodima e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wurɓe toon to leydi Turki ɓe kaali ko fate caɗele kayitaji ha tenti noon ko fate titre carte séjour ha tenti ɓen Sénégal naaɓe dumbaɓe toon kanko Ousmane Sonko o holliti o haaldi e khalifaɓe dowroɓe no feewi ene gasa ɗen gueɗe kala ma ndewne lawol no foti wawde yarude ni hen ko fate wargoji e lebte e caɗele baɗanode hitande ujunnaje nogas e goho ha itti hitande ujunnaje nogas e nayyi taw koye seppoji ko fate Adji Sarr Ousmane Sonko e ɗenen gueɗe kala wonande wullitande Pape Abdoulaye Touré on dañoɗo lebtede hen jagoɗo sariya leydi ndi jagoɗo sariya leydi ndi o holliti wonande kay on dossier yettima hoorejo leydi ndi ko ɗum ko kadi yettima procureur ɓattiɗo cour d'appel ɗen gueɗe kala ɓoyata ma mbaw udditede no feewi Aliou Sall kam wonno maire wuuro Guédiawaye woni miñum gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal soƴima juuɗe mum ha laaɓi ko fati politique gendi leydi Sénégal ha laaɓi o holliti o sooɗi hen noon ko guila tan sumgoji sarɗiyankoji ɗi gasi ha laaɓi guilde tan o holliti o yalte banggue politique ha laaɓi ɗum ko caggal yoga yimɓe nde kolliti o wi wawa porte plainte wonande Ousmane Sonko ko fate 6 milliards ɗe o wiyano walla mbiyana ɗo ujunaji 6 milliards 6 milliards ɗe o wiyano kay ko kanko tigui dirtini ɗum taw kadi koye fan timis ko fate oɗon pétrole gaz ha hande de o holliti ɗe gueɗe kay o sirtina laaɓi ɗum ko caggal kay nde jomiraɗo laɓɓinimo ha laaɓi oɗo sa ala kala ko fiɓi hen wadde haydara so wona tigui ko jaafiɗo ha laaɓi ha wi ceero suka Sénégal najo nottortoɗo Modou Mbacké ko Modou Mbacké Guèye ƴettuno ko lawol lesa yeehi toon to Nicaragua fayi toon to États-Unis de Amérique nde yetti noon dañi golle liggoto koye livroyde gueɗe ñameteɗe gueɗe goɗɗe kala ko hanki wara taw kadi ko bandiji tigui mbino yo ɗofto koɓe mbi ko o sali ɓe daƴema ko kural o wasi fittane makko waɗa ɗum ko noon koreji makko erima autorité ji leydi Sénégal nde ballataɓe beele ɓandu makko wawa artirede jeheten ko ton to Seleng woɗɗani Seleng woɗɗani noon kadi Dialiguel ni Sinthiou Dialiguel ni Kidira ni wonande wuuro Himadou toon noon nanggama toon sagataɓe ɗiɗo ɓe nanguiɗa ko kiloji 4 huuɗo bonko ko woni drogue sanga 17 heures kamɓe ɓe giwi koto banggue Mali to ɓe gonno koye motoje mabɓe jagguiɓe noon ko unité haɓotoɓe oɗon fannuɓe Kidira kamɓe brigade régional mo Tamba ɗum noon wonno ko ñande 6 ndu lewru août sanga 17h30 o saaha ɓe mbaɗama garde à vue kono loskoji ene jokke oɗon sifa beele jomen mbawa tigui mbawa fawnede junggo woɗɓe ɓe gollodirta e oɗon fannu to Saint-Louis police fawi junggo muɗum e suka gorko mbaɗowo trafic fo billet o biyeteɗo toon o biyeteɗo Mamadou Lamine taw ko dadiɓe Mamadou Lamine Diallo ko ɓen tigui pawi juuɗe men e makko ɗum noon ko caggal nde o rewida ɗon ɗo gare routiére mo Saint-Louis haw yetti maayo ngo Sénégal caggal no o tini kanko waɗi hoore makko jeeyowo café kono caggal nde o tini o yooli sago koye maayo ngo police noon nde nanguimo wawi tigui yaltinde oɗon sac ɓe tawi toon ken tolno 42 billet mo ujunnaji 2 taw kadi foof ko fo billeji ɗi o yeeyanno kankon suka hanki subaka ko tana musɗo waɗi to leggal Pikine ɗum noon wonande ko Mamadou Sow woni inde makko ɓurno andiren noon ko Mamalayi kanko o yiyata ko ɓoccode fini subaka tan fayi place muɗum gam yeyoyde ɓoccode mum to yetti place mum tan ko ɗon sagataɓe nayo daari yeeso mum
addu téléphone ma wo sali ɓe jaltini laɓi pimoy dande wontane genol caggal noon ɓe mbati nawde téléphone o e haalis makko ma wonoya hedde ujunnaji nogas mankude e ujunnaji ɗi mbaɗe ladde caggal nde yimɓe tini gulli sapeur pompier nde aranimo nayimo to hôpital ala ko gasi so wona o ruti e joomi ko jeheten ko toon to Linguére hanki o ko accident ji ɗiɗi mbaɗi ɗum ko sara wuuro wiyetengo Mbakke Jolof o sek wonno koye auto muɗum omo dognano auto caggal noon wonande kay won auto goto pannoɗo e lawol kanko no jogui ko camion kanko sokke on auto gonnoɗo nder o noon wasi fittadu mum on mbiyeteɗo Sow wasi hen fittadu muɗum omo gorko mo duuɓi 30 accident goɗɗo noon koto Linguére to hompoye mo Linguére wonande kay ko joom moto Jakarta baɗo taxi ko doganno yidde doublade camion goto ndege o tatimo yani camion o rewi koye dow makko ɓandu makko ne tawe to morgue Maguette Lo ɗon ɗo toon to Linguére goɗɗo noon ɓandu mum ne tawe toon to Suudu Safara ndo Elisabeth Diouf to Dara Jolof jeheten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass to ɓooli kewɗi ene jokki jippade to Madina Gounass tenti ñalawma hanki o taw kadi ko tooɓo yamyamo no feewi ma en ketto en musidɗo men Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sir Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass guila jamma hanki hedde 4 heures jamma fayi subaka Sir Abdoulaye Sarr koye taɓo mawgo wona ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ndiyam jippima taw ko jaam tan noon machallah yadane majali yadane hendu ko ndiyam ɓuɓɗam ndeƴƴam tawakal machallah kono kadi Abdoulaye Sarr haɗani bandiraɓe juuɓe kala nde salatu o yonti kamɓe kala ɓe kewi tep ɗon de jumamo ko Madina Gounass e tawdireede ceerno Jam Tidiane Ba hallutirde Madina Gounass e dental kala e kuuɓal no wowi wade kala subaka so Abdoulaye Sarr pellital machallah ɓe gaari e keewal ɓe gaari e kewedi ha joni kadi en are tabarakal machallah ñalawma hanki o fodde autoji 5 walla 6 mbimim toon to Gambie gaari ga tawti fodde wonnoɓe ga e nder guesa ceerno Ba tan kadi hande o kadi oɗo subaka mo katen Sir Abdoulaye Sarr Guinée Bissau naaɓe kamɓe kadi oto mabɓe mawɗo machallah kewɗe tappi yimɓe kamɓe kadi ɓe gaari kadi hawrude kadi e guesa ba hawde kadi e peltal ngal kamɓe kadi mbawi kadi tawoyde ɓen wonɓe toon guesa ceerno eɓe daki toon eɓe golla mbaɗo guesa torkal machallah e wonɗo saggui ɓe gaari koye makkar ndi wona nde wona makkar nde hikka waɗa ko fodde 4 hectares torka machallah bandiraɓe kala en gonde weltare e coftal manggal no feewi hanki en jillima toon en jiiɓe en jewtide mabɓe kodiri machallah guila ɓe gaari hay caɗele goto ɓe ngala koɓe golla guesa ba eɓe jokkodira endam mbayɗo yiiɗo bandum guila rawane hikkadi yiiɗo machallah eɓe jurodira eɓe beltodira kono kadi goto yiiya bandum kono kadi hatta kadi eɓe ndemma mbaɗo guesa ceerno sabɗata ko hawni hen ko a yiyat neɗɗo mo ganduɗa ko ceerno toon wuuro men ko ceerno toon to immito kono final subaka wiya hande komin tewnito leɗɗe hande komin soppara tewngu walla hande komin waɗata ni tabaraka machallah wadde firti kamɓe kala koɓe gotum eɓe jokkodiri endam eɓe jeetima eɓe jiiɗi baba haɗane kala subaka noon ɓe ganduɗa ko arɓe pilla kono ɗo wuuro hen jeeya ɓen mbaɗa koye galleji men ɓe ganduɗa ko arɓe taw noon jeeyaka ɗo ɓe ko tawde guesere o daaki kamɓe kala noon machallah kono kadi bandiraɓe wuuro ngo kadi machallah en mballitaɓe kala subaka a yiyat cooɗo fodde looci sappo mburu nelda toon walla so looji nogas nelda toon hatta kay ko wonto ko ene timmi kono machallah koye ɓeydo tan ɓe ko nebam ɓe ko maaro foof ene ɓeydirtode guesere o gam wallide ɓen arɓe pellitan nde wonno kamɓe ko felliɓe pellitan Allah hay kamɓe nde ɓe garde ɓe gaddi ko resoɓe ha timmi haɗani kadi ceerno e dental goto ko waɗi junggo muɗum ɓeydiniɓe e ko wonto ko nde wonno hirade kala ene ɓeydo kala nanɗo ene ara yiide nde ɗo moƴƴete ɗo e guesa ceerno Allah Jam Tidiane Madina Gounass ko musidɗo Amadou Sambalo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi no feewi o saha ndungu ngu woni yaha no feewi e nder o diwan sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie jaagoɗo pinal e ñeñala jokkodiral Housseynou Wuldu Meddu o holliti wonande Mauritanie ne wone heɓanade jaɓɓade taw kadi ko jonde mawde ko fate defte koɓe mbiyata foire de livre ɗum noon wonande kay ko heɓanade ñalɗi defte o sana o holliti étudiaji kewɗi kay keblama e oɗon fannu ha tenti noon guure ɗe ganduɗa ne tawi hen paabi taw ko paabi defte ko wiyete bibliothèque aji woni bibliothèque taw kadi ganduɗa ko defte kewɗe e ganni tawete hen ko wayno Singiti wallata
tishita kame waɗani hay nokkuji goɗɗi kala oɗon saɗen gueɗe kala noon ma haalisaji kewɗi jaltini en ngam wadde finance uji haɗen gueɗe ɓuuri wawde yuɓɓude kala état majeur de sembe armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe udditi noon wonande kayya yimɓe joƴƴinde ɗereji men ko fati banggue élève officier 2025 et 2026 jiɗo jeeyede concours nadde armée guendi leydi ndi fewna dossier ji muɗuma ɗin dossier ji noon ngol joƴƴingol ko janggo fuɗɗito woni 1 lewru août ha fayanma 16 nduɗo e lewru août taw kadi ganduɗa ɓe cohli ujunere candidat hakkude jaraw duuɓi 18 e duuɓi 25 taw kadi joomum ko joguiɗo baccalauréat mum kadi ko ɓiɗɗo guendi leydi ndi taw kadi joomum ko musculé kewɗo doole joom darde joɗɗo mbaɗo no mbami ni ko on tan ɓe ƴettata ko noon mbaɗo no Samba Soni ɓe ƴettata ɗum saabu on yoddani e teni hay seeɗa sen yaaha wayata kono debbo yahat ni on kam yoɓe kolliti kala mbaɗo noon kam yo jonco yoɓe ƴeew tan yimɓe tekkuɓe ɓe ganduɗa so darima yimɓe kala ne jooɗa ɗumen ɗum noon koko ɓeyda hen ɓi ɗum ko mino ɗum noon mbawɗo foof tan joguiɗo ko fati banggue baccalauréat muɗum walla mbiye ene wawi yaade joƴƴinoɗe ƴewya so tawi ene wawi ƴettede hen gouvernement mo leydi Mauritanie yonnani hay seeɗa wonande peeje ɓe ƴetti ɗum hoorejo jaagoɗo leydi Israël woni Benyamin Netanyahu ɗum noon wonande kay ko jogademo fandare o saaha kay wonde tamde junggo makko wonande Gazaville ko wuuro manggo no feewi gon beele jeye e junggo makko holliti noon wona tigui kay tettude ala ko yidde riwtude Hamas ha laaɓa ko ɗum kono gouvernement mo leydi Mauritanie erima windere nde kala oɗo saaha nde haalata hen ɗeɗo gueɗe wona gueɗe moƴƴe no feewi wona kadi gueɗe moƴƴande Palestine hay seeɗa hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie woni Mokhtar Wul Adjayi waɗi hanki jaltal muɗum haale caɗele ndiyam teskaɗe e lamorgo leydi ndi ha toon to Nouadhibou ha toon to yoga e nokkuji o holliti oɗo installation mo hoorejo leydi ndi Mauritanie ƴetti ngam kay yidde riwtude ɗamga e nder leydi ndi ha tenti noon lamorgo leydi Nouakchott o holliti ko fade banggue guure kewɗe kay ken tolno 150 wuuro ma heb diƴƴe kono kadi Nouadhibou hetan caggal Nouakchott e ko taari ɗum kala ma heb diƴƴe kono noon ma ƴettu temps o installation bawɗo gasoyde kay 2026 hitande fanere ngam yaltinde wonande ngo wuuro e caɗele ha laaɓa ha wiye ceera wuuro Zouayrata heeɓi hendu sattudu no feewi taw ko hendu waɗeri coy wondude pundi mawdi no feewi jeeyi sababu kay hewɓe tigui ha dañi hen caɗele mawɗe no feewi ndun hendu noon jeeyi sababu libde leɗɗe kewɗe taweteɗe e wuuro ngo kam yogay galleji on tan pettilisaji ha yogay kuɓeɗe tiiɗani kala mbawi yaade hen jeeyi sababu noon kuppiraji e coura ha hewɓe kay dañi hen fayre mawde no feewi to Nouadhibou kikiɗe hanki o yaade plage mo kabono jeeyi sababu noon cukalel ngel duuɓi 5 jibinaguel hitande ujunnaji 2020 woni 2020 ngel tigui wasen fittanma guel ɗum ko caggal degel naate ndiyam ngel yooli e yeeso jinnama guel jiɗi noon fabade guel donkide guel yiita taw hankkadi ni ngel heewi ndiyam nawa toon to hôpital mo Nouadhibou sanga futuro hanki gela yalti aduna ɗum noon so tawi yaade ɓiye ko wayno plage ene moƴƴi mbatta hen hakkille ma no feewi nde tawno ndiyam ene yawi nawde neɗɗo mawɗo haalaka noon cukalel paaɗena koto leydi Mali o saaha kene tolno e capanɗe joyi won kolliti ko capanɗe tatayi joyo taw kadi ko militaire ene hen généraux ji ɗiɗi ko ɓen mbiya teeb guila ñande aljuma nde kamɓe noon ɓe tawe e juuɗe dadiɓe leydi ndi kamɓe noon ɓe joofira piɗeli ko yidde nder guidde laamu ngu Bamako ɗum noon ɓe nanga ɓene hen général mo ganduɗa kay mantiniɗo golle no feewi woni Abbas Dembélé mo ganduɗa wonino gouverneur toon to Mopti caggal mum itta ko waɗa ɗum koye debbo goɗɗo général joom martaba towɗo no feewi officier ji goɗɗi kala kono ha ɗo hen laamu leydi Mali taw hay communiqué goto yaltinani e ngal ɗo nanggal ngal ganduɗa ene nanga ɗum ɓeɗo hen koninkoɓe jofiraɓe peɗeli jinno kay ko derguidde laamu wonande général Assimi Goïta keɗoɗen koye leydi ndi wonande brigade de la gendarmerie to jeere walla mbiyen to jeere kañum tigui woni tan brigade de la gendarmerie moddire ko kam yana gon jangu noon ko hanki tigui par drone
to waɗɗum ko jinim ɓe ganduɗa ko islam wal muslimina nden fedde ko kamɓe beddi on dron waɗi noon gendarme ɓe ɗiɗo gañiɓe heena waɗani noon baso en fittando muɗɗuma to bowal laaɗi diwaje ngal Modibo Keita Seno hanki o kikiɗe ko cummusɗo waɗi toon e nder société restauration woni to defette jeeyi sababu noon panique mawɗo no feewi woni kulhuli mawɗi dañi wadde hen ko wala ɗum ko noon jagoɗɗo yangara woni transport holliti enquête luggoyo uddite hen ken tolno e waktuji ɗiɗi hawre pompier noon wawi arde a ñippi a ngeɗon jeygue waɗi noon matériel uji kewɗi bondi hen kono kam waɗani wasɓe hen pittali a mummen finoɓe finoɓe toon to jenne finoɓe taw kadi ko toon to finoɓe toon to jenne laaltima o juma mo ganduɗa mahiraɗo ɓakke gila e duuɓe kitale gila tan hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe hitande ujunere temedde jeenayyi e jeenayyi woni 1907 hitande ujunere temedde jeenayyi e jeeɗiɗi gilden ka juma maha ka heptina to banggue UNESCO ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati jeetati woni 1988 gilden ka heptina ka juma ganni kawni kana mahira taw kadi waɗi hen nokkuji goɗɗi batirɗi e waɗi hen kadi nokkuji goɗɗi moftiɗi defte a juma ka jenne ka ganduɗa ko mahira ka ɓakke laltora ɓooyka kay no feewi kala hitande o sa so yonti worɓe rewɓe sukaɓe mawɓe kala enen jippo to maayo booni gam tarlude ɓakke mbaɗa longue o toto ha yetto ɓe ngabba lalto ka juma ha ɓeydo yodde ngarɗude mbadi makko fuɗɗitima a rokkirede hoore muɗum to Guinée Conakry ko fate Oumar Silla Difuñe Mangue kamɓe wonde Mamadou Billo Ba kamɓe ɗiɗo kala guila ɓe majji hande ala kala ko yiita e mabɓe ha laaɓi e nder haalande hoore jaggaɗo leydi ndi leydi Guinée woni Ba Wuri o holliti dossier ji ɓen ɓe jejjitani hande ɓe goni koye enquête aji ɓe ganduɗa ala kala ɗo gandi ɗo waɗa ɗum noon kam siftinde haala wiyede hande laamu ngu hay konngol ala kala ko haali hen wonande yogay landaji dawrugol kame force de vivre e société civile o ha tenti kadi yogay landaji lundo kala hanki o ɓe jooɗodima e nder batu mabɓe gam disodiral ko fate sumgoji tijjaɗe lewru fandude ɗon ɗo Guinée Conakry wiide eyi walla ala wonata ko nogas e goho lewru fandu ndu ɗum noon o so tawi kay wiide eyi nde ɓuuri hewde firti ko général Mamadi Doumbouya ma waw jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu taw kadi koye ndeɗo hen a hitande ɓe kolliti noon fandare mabɓe ko darade kay wadde fedde wotere faddade wonande oɗo hen biyeteɗo général Mamadi Doumbouya beele ene wasa jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu to Guinée Bissau caggal kay nde o teɓɓiti laamu hoore jaggaɗo gonɗo ɗon wo suuɓi Ibrahima Camara on noon suuɓima hanki o jagorɗe muɗum nden jagorɗe nogas e jeegom jagorgal ne heena hoolaɓe kuuɓal mumen kala o holliti noon kuccam ko golle mabɓe ko adi sungoji tijjaɗi ɗo e lewru novembre tan e nder leydi Guinée Guinée Bissau to Côte d'Ivoire ñalawma heccanke o ñande jeenayyi ceppugol kewgol waɗi e booli Abidjan gam salade wonande 4e mandat de Alassane Dramane Ouattara no waɗi ko ñande jeenayyi ndu lewru ɗum noon ko wiide ɓe jaadani e ƴamtugol daawal nayaɓal Alassane Dramane Ouattara ɗin landaji ceppuɗiɗi noon ko PDCI kame PPA kame PPACI kamɓe kala noon fandare mabɓe kay ko wiide ɓe jaadani hen siftinde moon ɗin ko Lara Bagbo Tidjane Thiam Charles Blé Goudé Guiem Soro tawtiɓe noon wonande afi gasa wonande kay gardiɗo wonande afi gasan onne kadi wawi tigui tawtudeɓe kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jonnani ɓe jaadani se toon to leggal yippugo tottogo ɓeydi nden kay kisal hakkude mum e Sierra Leone ɗum ko caggal Julius Meda Bio hoorejo leydi Sierra Leone wonde waɗi jillu mum toon tottogo hakkude mum e Fort Yasimbe hoorejo jagorɗo walla mbiyen hoorejo leydi Togo ɓe mbawi yewtide to ɓe jaaƴi no fewi ɓe ciifodiri ɓeydude nden kay kisal to keerol banggue hakkude ɓe Togo gam teskede kulgol fayre wonande wat boniɓe oto ndewde oɗon diwana armée Niger ɓe kolliti ɓe paabima ko ene tolno e capanɗe
taw kadi ko ɓen ɗannotoɓe ɗan le suuɗari hedde banggue keerol hakkude ɓe leydi libi ɗum ko ñalawma hanki o sappo lewru août taw ɓatti leydi libi ɗum noon oto mabɓe koko pan noon hen rewɓe nayo ɓe gonno noon koye caɗele mawɗe no feewi to leydi Tchad o taƴana ko duuɓi nogas e kaso e million ngaji kewɗi kay ɗi o jogori yobde kanko on gonnoɗo hoore jagorɗo leydi Tchad kadi ganduɗa ko lundiyanke dawriyanke mawɗo no fewni Sousse Masra mo ganduɗa ko hecciyanke o ñawana to tribunal mo Niamey omo lelo duuɓi nogas e kaso jeeyi sababu noon ko toon to région makko to ngam jofede mo peɗeli wadde toon konnguli leñamago ha ganduɗa fulɓe hewɓe mbara hen o holliti noon kanko ala kala ko woni hen ko wona ɗum ko yimɓe makko o windiɓe ɓattake yoɓe nde tan ɓoyata mawo tawtuɓe avocat ji makko noon jonnani wonande kay ngol ɗo ñawgol ngol rewani lawol RDC Congo ko puɗɗitigol piyande teska hakkude rebel AFC M23 hakkude armée leydi Congo ɗum côte nord et sud Kivu waɗi kala ɗum ko caggal sifande wande toon to ha laamu leydi Qatar ɓe piyande noon ɗe teska ko gila ñande aljuma nde jolam jaberi paɗen ko toon to Israël woni Benyamin Netanyahu waktuji kewɗi kay ene disodiri eɓe gollodirta ɓe ko hanki noon o holliti o felliti oɗo saha kay tamde Hamas walla ni Gaza e jungo makko ɗum ko caggal ñiŋoje kewɗe no fewi windere nde kala hay goto yadanimo kay e wadde koñikoɓe makko e nder Gaza e hoore mum e tamde mo Gaza taw ko arme makko waɗata contrôle Gaza heɓe kolliti jadani nde ɗo ñiŋore mawde noon hanki o toon to Tel Aviv Israël waɗi seppoji mawɗi no fewi kañumen ne jadani eko hoorejo jagoɗo leydi ndi yiiɗi wadde ko wona ɗum konon ɓe kolliti oɗo saha yoɓe noddu greffe kuftidinɗo taw koye nder leydi Israël ngam hollide ɓe jadani e hoorejo jagoɗo leydi makko fiyande wulde jaw wande subaka hande o taw waɗi ɗum ko koñinkoɓe leydi Israël ɓe jooɓima ken tolno e jaydiyankoɓe jeegomo hen goto ko correspondant ɓen jaydiyankoɓe jeeyo waraɓe ɓe noon kamɓe kala koɓe jaydiyankoɓe Al Jazeera noon ko kañum holliri ɗum subaka hande o ɓe jonnan ɗum hay seeɗa loni e rima Benyamin Netanyahu nde yayrita caggal e ngoɗo miijo ngo ƴetti ngam yidde kay wonande tamde juuɗe makko wonande Gaza ville gartatena ko hakkunde Moscou e Washington jindiral hakkunde Vladimir Putin kame Donald Trump jogori latade ko 15 lewru undu no gonden toon to Alaska ɗum ko caggal nde nelaɗo wonande hoorejo leydi Amérique yeehi toon to Moscou yindire hoorejo leydi Russie ngam beele guerre hakkunde Russie kame Ukraine wawa dartade nden haalande jaam noon jogori wonde ko hakkunde ɓe hooreɓe leyɗele ɗiɗi ñande 15 lewru août paɗen ko toon to Irak mawninde ñalawma capanɗe nayi e ɓiijo ɗum ko caggal Asura woni harana jawtuɗo ɗum noon ko mawninde ñalawma capanɗe nayi e ɓiijo taw koye wargo Imam Husseinu hewɓe iwnoɓe yogay nokkuji taw koye chitnaɓe yoɓe toon to Najaf to Karbala e ngol lawol taw kadi ko mawninoyde on ñalawma taw kadi ko ñalawma capanɗe nayi e ɓiijo Asura ɗum noon caggal Asura Imam Husseinu kame Abbas wonande kay isinmoɓe nanno gaz ɗam ndiyam tigui woni ko naate mabɓe temedde jeegomo tawama e cuuɗi safare hewɓe hen noon ene tampino feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno on kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr mon dulumaji to karalagal ko Saydou Abouba Muluk Sayba Gorgol to wuuro teddungo Madina Gounassa ko Amadou Samba Lomo Aram ha toon to wuuro teddungo musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno